ni une fois. Voilà, on est venu comme ça. Assalamu alaikum, bandiraɓe tedduɓe, on calminama wonjurama kala ɗo neɗɗo salmite weeto weeto ko seeno won guiɗo mon guirlade de walla mbiyon de Houleye Hamidou ɗo indema ko Madina Kounas ɗe kal no wiye sifam mo heblo sukaɓe Afrique has s a ɓe garnoɓe ñande en OSMN garte moon hande kadi holko kewi simisaji men ɗi machallah ɓiɓe fulɓe nodde noon to en notima to kala ɓe daari ɓe garde peewal ɓe ƴetti simisaji ɗi wonno ko ballal ñaagui ɗen kadi ɗiɓe fulɓe ɓe yooɓe keɗo en ɓe mbatta men kadi hakkillaji ko lasma ñande no ha joni koye lasma gonɗen après film one ara ko film o fuɗɗiɗo waɗede attention holko woni ɗo simisaji ɗiɗi doji machallah goɗɗi kadi nana gara ɗi gustima kono goɗɗi kadi nana gara ɓe yiiɗi ha joni continue ñande yenako wa le 23 mars on est dé sukaɓe heblo sukaɓe fedde heblo sukaɓe Afrique en jiiɗi hewnude ɗo en ñalɗi pinal ɗi ganduɗa ko aduna o foof ene darta ɗum kadi ɗi ganduɗa ñalɗi pinal ɗi ene watte e histoire fulɓe par ce que mamin garte moɗon pour yidde wiide on hol yuɓɓinoɓe oɗo jamma hol tawtorteɓe oɗo jamma holno jamma o wayat e hol centreɓe aroɗo bandiraɓe musidɓe tedduɓe jaggue daɗo jaggon ɗum ɗo lewru ndu mamin garte moɗon ko ɓuuri yawde ko 2019 yawtade mamin garte moon 2019 darima noon yo Allah hokku en tawede ha taweɗen kitale kewɗe inchallah yo wurkulago yo Allah waɗen en jaam isoɗo jajjiɗo de Issa Diallo Allah jarama on jarama golle mo jawɗi peewi ɓiɓɓe fulɓe pullaɓe barke renndaɓe boogi karallaji kala sa kadi bandiraɓe kala kettima ɗeɗo daaɗe sukaɓe rewɓe ɗo e gendi France kadi haala mabɓe ka machallah koni tan woni fandare nde kono kadi e dendangal jokli windere nde kala nodda hen de boy gorko sukaye moɗo kadi leƴƴi ɗi hay gotol faltaka on paami ñalormo mbi o hayso tawni mi reftani kadi joni joni o halta moon ɗo ko Diallo Issa Diallo lamɗo babaɓe kala mo arani inchallah mami ñawde mun yawmal bugura bisimilla moon eyyi ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe min calmini on min juurima on min ɗacciri on ɗo tan pawon ɗon peɗeli moɗon mamin garte moɗon so le 23 ɗum noon Allah jarama 19 jarama minene moon inchallah yo Allah waɗen yiduɓe Allah waɗen taweɓe kala yiɗɗo tawede hen eɗen dokkirɗo numéro men 07 33 07 51 33 09 25 ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon Diallo Issa Diallo lamɗo babaɓe yo jaam Allah wone men kadi oɗon gandi Dieynaba Wane waɗani noon ñandere vidéo pattam ɗamijo kadi on jeeɓi vidéo min ɗacci hen numéro uji amen bandiraɓe musidɓe tedduɓe numéro uji ɗi ko 07 68 61 56 81 kirlaajo ɓe no mbiyatonomi on ñanden ndi mi arino hen mbeɗa haala espagnol machallah vidéo espagne naɓe dogui hen no fewi numéro makko o guirlaji de ko 06 05 63 97 66 66 ok